oro damal sakoro damal juulo damal jokkob endam yow sa naati hen tan biya uddiɗa e nder aljanna jiya lekkal ɓuurkal lekkal belkal lekkal ɗatkal kenal ɓuureki fof nen toon haɗa naata tan mbiya aɗa yaha wiya ala hoyaji wat sese ay rew ka sare gara sa yari ɗon ñobbul hentirede muusi ɓeɗa wonde ɓerde ɓeɗa wonde jabet ɓeɗa wonde ɗum fof iwi ayi a yari ha paari mbiɗa ala salsabil nana tasnima nana waɗɗe hen kafu toke sidat yara hay kirat yara la ilaha illallah neɗɗon woni oɗon fannu tan ha jomiraɗo subahanahu wa taala wiya emi hi ɗum no de beeli e joni noon so neɗɗo gasi fof tufa tiinde mum fayta galle mum ha won jomiraɗo mbiɗa jogui ko mbaɗatmi ko ɓeydatmi e mbiyan Allah a hisni min annani min aljanna joni holko ɓeyduɗa jomiraɗo ñan hen fengnaɓe eɓe jiiya Allah eɓe jahata mabɓe yiide ɗon kadi won kawral nan toon liqaul ahibba ndeysan oɗo dabma janoɗo aduna noon majjiɗiri yiyat hen kawrone nder aljanna oɗo joom galle ma kawrane nder aljanna oɗo ɓinguel ma kawrane nder aljanna aɗa mo jiita ñan hen mouhamadou rasulullah sallallahu alaihi wasallam jiya aboubacry jiya oumar jiya ali nana bamma ibrahima jiya lut younus haroun souleymane daoud isa ayoub ay ɓeɗo foof jiya ɗumen ndeysan ƴeew onon mbaɗi délégation monon onon payi arjanna onon payi rewɓe huurol ay an gabbo on onon gaddira buuɗo ana kaala ko rewɓeɗo ɓuuri ɗum ay fatimata dieynaba salmata ɗum kalsum so naaki ay kayel goto maɓɓe wedditongel ka so ngel arine adun hanti ko luuɓi alata waɗata ay goto maɓɓe so rewi haalde tan ha tuutande wootere naati e aduna hen hanti vinaigre waɗata lamɗam waɗata kaani waɗata limon waɗata la ilaha illallah yo Allah newnu en yo Allah newnan en yo Allah waɗe naatoɓe aljanna yo Allah naat ƴeewe groupe o ɗo ɗo wonno yewtere men subaka hannde jangmam naate goɗɗum assalamu aleykum wa rahmatullah